nden toɓɓere ma en naatoy e Saydou Kane mo ganduɗa o tumude ɓe naati nder kaso darde mon onon rewɓe darine ɗon caggal mabɓe. Saydou Kane kam aɗa andi wona gotol wona ɗiɗi wona tati o nanga. Saydou Kane nanngama laaɓi 5 kaso joyaɓoro mataw ko on kalani par ce que sum fuɗɗima keddiɗi jofata ñande ɓe ñande document mbo oɗo wiyata manifesto addi nanggal mabɓe manifesto ndu windande Saydou en kalduno ko manifesto yeɓe ƴetta exemple eɓe nawan ɗum président hono Mawiya Wul Sidi Ahmed Taye par ce que ko caɗele ɓe jii e nder leydi ndi ɗum eɓe kalata avant ko document no nawe caggal leydi yo holli président ha andu kamɓe won metti ɓe goyata e nder leydi ndi kamɓe e nder koye mabɓe noon kamɓe flamnaɓe ɓe pecci e mbi ko Mawiya heɓata document ɓe jaltini ɗum caggal leydi eɓe cali ɓe dugdi hen ñande hen ko bote ɓe mbaɗanno galle ɗo document o ko min e Habsa Banor tappi ɗum joni noon eɓe mbaddi hen ɓe dugdi hen ha wuuli hen nder majjum kanko Saydou e Murtuɗo e Li Jibril yalla ɓuɓan ɗum kamɓe foof eɓe kalde wajiɓe dal puntiɓe eɓe jamfiɓe ɓe nawi document o waɗoyde tirage ndekete ɓe gujji hen copie ɓe jaltini ɗum leydi ndi nde ɓe jaltini document o ɓe nulde ɗum ko Bujumbura semaine waɗanno toon ko Burundi Mawiya ne yano toon eɓe kal haal apartheid affaire Afrique du Sud ndo Mawiya ƴetti parole Thomas Sankara aɗa andi ko bewɗo wonno Thomas Sankara ummi wi ne yane Mawiya wimbo tais-toi, tu n'as rien à dire, il y a l'apartheid dans ton pays. Oui, c'est pas vrai. O yaltin document o fi ɗum e dow table wiya Mawiya ndi yi document o faɗɗi o ƴetti mission o kuppi mission makko arti min en ce moment nden ko présidence gonnomi toon liggotonomi ndo arti en ce moment noon min mbeɗa won cewiɗ mbeɗa woni e congé maternité hon ɓiyam mbo Saydou inniri Winnie Mandela o joni noon o arti o nuli colonel Ndiaye Kane o wi yo Saydou arno tombo mbo sohli Saydou Kane ko yacci par ce que liste o yi hen indi Saydou Kane nden Saydou ina yaade Murtuɗo ɓe jeehi Kayedi eɓe joguino toon manda ko affaire culturelle manda holɗum dal toon e nde ɓe jeehi toon kis hawre affaire document yalti bassiste en ɓe puɗɗima haalde ɗum ɓe kaɗa toon wadde keɓe jiɗno wadde en bagne joni noon kamɓe ɓe goni toon ɓe continue wadde sensibiliser yimɓe te Saydou had makko yaade o wi kam Aissata mbeɗen yaha kono komin nanggateɓe e ngol somin nanggama musat somin mbaraki min jaltata joni mbeɗen yaha o ƴetti disposition makko yi joni noon nde Ndiaye Kane ari wi kam Aissata Saydou so ari ko hiiri foof président rokki yamrore yo ar président mo sohli ɗum min jooɗi 2 jours min jiyani Saydou commissaire Diallo ari galle duko jim commissaire no arci kanom ni ko min o arani par ce que ndu Saydou nanga fof ɓe nangat kam joni noon commissaire wi kam ko to Saydou won mbimi Saydou ala ɗo o wi so ari ko hiiri foof yo ar président no sohlimo min mbaɗi communiqué radio ndu communiqué waɗa kanko sikkano comme komi cowiɗo mataw komi keɓtiɗo ni woni te hawre lawol côté Mauritanie taaƴi ɓe dewro e Sénégal ɓe gara mais entre temps taw les bassistes tini Mawiya ne yiiɗi joddade Saydou te ɓe jiiɗa ɗum ɓe jiiɗi ko yoɓe nanggue ɓe nulde mandat d'arrêt à Rosso Saydou e Murtuɗo nde Saydou ari Rosso ha ɓenni premier poste police Saydou en nanga ɗon Saydou nde nanga Murtuɗo nanta Saydou wi Kaya wi mamma woto yeeƴo taw Murtuɗo ɗin dari ni no huccite nangue no muto ena ndaara o wi min mission am haaɗi ɗo onon mbaɗe feere jeehe so jeehi jottoɗon galle mbiyon Aissata mi nanggama joni noon liste o Saydou Kane woni hen mais Murtuɗo keɓe jumɓe e inde makko ɓe mbaɗi hen ko Ibrahima Sarr Diop donc eɓe mbawa nanggu ɗum
Seydou nangam nawam min jodi jamma tan murtudo ari amen wi Seydou de nangam to woni min ganda joni noon ñanden ko le 4 septembre wonno joni noon ko jamma pinmi subaka law min jaami paami galle Ibrahima Sarr jottimi huley wi Ibrahima tawa ko radio no waɗa émission mum nanga jaami galle li Jibril hamme mbi joom suudu makko wi li Jibril nawama kamɓe fof dal ɓe nawa minen rewɓe fof noon min noddidiri pour ƴewde no min mbaɗata hamin ganda holte ɓe ganda mbaɗa hay goto anda te ɓe mbaɗa 4e jour ɓe ngari ɓe nangi kam mbeɗe leeli dow lees mbeɗe won cowi tedduɗo Seydou en nangaka le 4 min jibnima ko le 16 commissaire ari ɓe punti kam ene wi kam Seydou wi no sohli kam joni jolmi e oto jaltim tawimi gallo fof no waɗa encerclé mbimi ɗum ko woni Seydou no sohli kam kay jarani galle fof no waɗa encerclé elle ko terroriste walla neɗɗo ɗum ɗo woni ɗo criminel joni noon min jalti min jii tan ɓe jaggi lawol aéroport tan poñmi policier o mbimomo yo dar o dari mbimomo to paaɗa sécurité mbiɗa kam ka wona sécurité to panɗa kam o yi noon komi cowiɗi te nanguini wuuli mi fuɗɗimi ɗum ɗi fayde o funti o wi kam no wona jaafoɗa ko mbiyaɗo mi wima sécurité paaɗa par ce que mbi somi wiya noon a yata il fallait que min puntuma mais min panuma commissariat Lixar il y a un commissaire qui s'appelle Karani kal ɓalejo baraɗo walla piyaɗo toon ko kanko waɗi ɗum ko on sohli kam o addi kam commissaire joni noon y avait des policiers mbaɗata ko des masques hay andata ko hol yo o noddi hen 3 o wi ɓen yo mbaɗa kam torturé joni noon hen goto ɓortitani mum itti oɗo mum wi kañum debbo jibini ɗum wawa debbo cowiɗo baɗe ni no waɗa ɗum torturé jamais watta ɗum capato boɗe coy o ɓortitoni makko joɗɗini mi anda capato o anda kam o wi jamais kanko o hanni ɗo liggey makko o watta kam torturé ɗiɗi heddi ɓe daari o wi yo piyam ɓe cali o wi jaggemo cokemo nder il faisait 40 degrés mi sokki kam suudu ala fenêtre ala haydara natmi toon o wi mbo uddu damal tan minne jaggimi bafa ngal min e makko min goni sippirde damal o sali damal ngal ronki udditade tan o uddita damal ngal tan o wi kam yum fadum ɗon e bureau makko monare o ƴetti ventilateur o hettini hoore makko minne ƴettimi ventilateur surnimi ɗum panimi ɗum e hooram joni noon o huɓɓi oto makko o yihi ndekete o faytu Seydou o wi Seydou a haalani mi nangi debbo ma sa haalani mami warombo hande jamma te ko cowiɗo mi warambo mi war ɓinguel ma donc il faut parler Seydou wi min mbeɗa andi mo jagguɗa o haalata saabu o anda ko haalata ala ko andi kombo haala kono mbeɗa andinma gueɗel sa warimo kam waɗa feere min mi maaye kaso saabu somi yalti komi barowo donc o woni ɗon ha heddi futuro o arti o yaltinde document des tracts beddaɗe e nder wuuro o wi kam ko an tappi ɗum ɗo mbimomo c'est faux o wi kam ko an tappi mbimo wona yeehi galla men on gasi hay leydi ndi on gasi dow kuɓejo on ngabbi est ce que a yii toon machine tappo o wi ala mbimo holto tappanmi ɗum moi je travaille à la présidence o wi kam timma mbimom il faut téléphoner o sali koccim téléphone makko noddim secrétaire général du gouvernement mbimom min je suis arrêté o wi kita arrêté mbimom commissaire Karani passe mom commissaire on wi libère la immédiatement c'était Baro Abdoulaye wallahi ko gorko wonno Baro Abdoulaye ni min geggina Seydou nanga ɓe ngari ɓe geggin min galle ɓe beddi bagage amen tous bar mbeɗa liggo tan ha neɗɗo ari wi kam ɓesgu ma foof nene beddo wedda
Baro Abdoulaye yehi ndaari galle logement waɗi kam hen waɗi hen sukaɓam. Il était secrétaire général du gouvernement. Donc ndo mbaɗi kam libéré minen min pellit habde mabɓe. Jono minen rewɓe fof min noddi rewɓe fof. Joom suud ten Youssouf Gueye, joom suud Jiggo Tafsir, hankadi minen gonno dariɓe min Houley Gueye e joom suud Li Jibril Hamme e joom suud ten Youssouf Gueye. Minen ɗo yahate ɗo artete ko minen jahata. ɗum ɗo ko hello mawgo to banggue histoire ɗum waɗi ni en dartinadimo wonno en mbawa tajde ko haalanno ko ɗum seedantagal manggal e nder dartol pour ko foti andede kadi sukaɓe hande ne poti andude ɗum holto debbo foti darade heeda holno foti darrade e joom galle mum e saaha caɗele e dumunnaji ɗum fof ko bindande podde janggaɗen e monsieur Dioum eɗen kalanno Saydou Kane